assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde juurade yafnade e wiide alhamdulillahi bil alamina. Oɗo ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal, ko arde humpidde en wonde dental diine habarama wonde ngal uddi. Kala nannoɗo kan haala yo andu ɗum woodani. Dental diine uddani no wano hanki hecci hanki ko noon waati. Heddi ko yimɓeɓe woni paamani no wiya no wiira wiyano ko dental ngal ronki yaade yo waɗa feere hankadi lelne lelgo heso, tawde kala peeje rewama ronkama yo yah wadde battiren daniyenne wonande kala jiɗɗo nattude hen yo ar windito, yo ar windo haalane sarɗiji ɗi. So haalanama sarɗi o nani o jaɓi o naati o heddo e sarɗi biyaɗo o. So firti aadi biyaɗo o yaltine golle ɗe jokka ko ni lelgo go lelniri. Alhamdulillahi noon hewɓe hen garti natti kadi golle ɗe kadi jokki no wano ni. Ene jange ko jangetene hen ko wonande noon winoɓe janga alkule Qur'ana arab ɗe ɗum kadi ma watte hen kono e sifa mbadi wondi. Nde wonno so wiyama yo jangine aset, alet, altine, talata, alarba ɗe balɗe foti jangine yawata ɗiggude. ɗum no alay sago waɗe so janginama acca kadi ha ɗum ɗigga kadi goɗɗum adde. ƴeewe tan balɗe toɗɗaɗe kala tan jiiɗo tan nanna tan paamon kadi goɗɗum ari ko hesɗi. Ko minen goni janginoɓe, onon goni jangoɓe. Wadde min ƴeewata ko maslaha jangde nde no yarata. Jangde nde saɗani ko jangeten ko heewani ko teskuyo o ɓurta jogade mbawa dañde wawde jangude e windude. Wadde janginowo mo o wi ko janga mbawa seeɗa seeɗa mo jangata o jawa ɗiggindemo, jawa wawdemo ɓuri ko heewi ko winda taw a jangani ɗum a wawani ɗum. Nde wonno haajuji ɗi ɓuri en doole. Nafata ko waɗe peeje janga seeɗa ndawa mbawa ndawa. Kono so waɗama ha heewi a yawata ɗigginde kadi janginowo tampa nafora ronka dañede hen. ɗum noon wadde mon ji heblo ngo no wayata, mon ji waɗa seeɗa seeɗa taw on seeɗa ko ittuɗo. Sabu sa jangi alkulal gotal a wawi ngal hankadi a yalti e nden majjere. Kala ɗo ko wayi noon windoya anatama tampintama. Alkule Qur'ana arab eɗen gandi ɗe ɓurani 28. nden noon sa ɗigginiɗe a wawiɗe kala ko winda ka jangowo. To bange pular tone ko 32. ɗum ne sa jangiri gotal gotal a ɗiggini a wawi kala ko winda e pular ka jangowo. Sabu pular o wona aɗa jangine, ala ko ɗemgal ma ngal kalata jamma e ñalawma aɗa haala ngal.
heddi ko aɗa holle no bindirta, aɗa holle no jangirta. sa windama mbawa jangude, sa yiɗi windude mbawa windude. ko ɗum ɗo woni jangde nde, wona wonde pular ne jange ngara jangen pular, jangen pular, ala. ko bindol ngol wone jangede. heddi noon mo wawa pular o, on wiye jongo ɗemgal ngal. wamma kay ɗemgal ngal aɗa wawi ngal, ko juddu jeeri mo ganduɗa wawa haalde pular, on wiyete jangguinde pular. wamma enen kay eɗen mbawi pular. heddi ko yen jangu bindol ngol, mbawen ngol windude. ko ɗum woni ko batta enen. wadde hoto mbiyen mi jangoyi pular, ala. pular jangetake, ko bindol ngol jangata. pular kay a wawi ɗo gila ɓooyi, gila jibinɗa aɗa haala ha ñalawma hande oɗo mbiya janga pular, ala. ko bindol ngol jangeten. holno windirte, ko kalanmi ko holno windorto, ko nanmi ko holno windorto, ko jiimi ko holno windorto. ko ɗum no jangatene. somi yi hunde mi anda ɗum, somi haalanama hunde nana ɗum, winda ɗum. somi yiɗi haalde hunde holno windorto, ko ɗo jangete. ganden masɗe ɗe, ganden ko fooɗi ko, ganden ko siddi ko, ganden ko siddani ko. kadi no kaalirta ni, sa faye windude ko on tan bindirta. ay no kaalirta ni, bindol ngol non tan wayata. ko kaalata ko bindol ngol non tan wayata. sa wi jam ñalli, ay jam o a haali jam, a wi ñalli, wasaɗa winde waɗi windir noon. jam ñalli. mi salmini Musa, ay wadde aadi ɗiɗi. mi salmini o mbaɗa ɗum bange, Musa o mbaɗa bange. mi ɗofti Samba gese, ay a haali. mi ɗofti a dartima, wadde ɗon yo har ɗon. Samba yo har ɗon, gese yo har ɗon. gasi ko kalno kaalirɗa, haala ma ka no haalirta ni, bindol ma yowa noon. koye wona tan ƴetta fo lago tan ndendina ɗum jangotako. Samba yeehi gese, Samba yeehi gese. wadde no mbiruɗa ɗum ni waɗir noon. ɗum noon wadde min gartu kadi e jangingol ngol. heddi noon onon jangoɓeɓene ko ma ballon ma jingon. onon jangoɓe ko ma ballon ma jingon. jangowo alarba ma kay yo ar, aɗa janga a watta alarba, ala, nannaki. ƴettu saha saha fof nulda janginowo o anda oɗo ko jangowo. saabu koye weeyo gonɗe eɗen jangina. wadde ngoɗo no weeyo, so yettimama a jangi hen, a wawi hen, ƴettu anne seeɗa ma nulda, kollira weltare ma. min teskoma min ganda an aɗa janga. ko so tawi addame ma a jangi, a wawi, a deƴƴi, wadde nannaki famnaki. komi jangowo, janginowo ma aɗa andimo, ƴettu hunde nuldama, kollira weltare ma, wonde a weltima ko waɗata ko. o softa hen, softa hen. koyema janginma, aɗa wonɗo gonɗaɗo, aɗa heɓa jangde nde, aɗa janga, aɗa wawa, hollumo, weltinmo, ƴetta seeɗa ma nuldama, sottama. ɗum noon wadde kala jiɗɗo jangude, bisimilla muɗum mbatta ko 00 221 77 906 14 81. mbaɗa yaya, mbaɗa li,
ma yi wasabo ngara kollira ka jiɗɗo janngude min ganduma min jiima ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li mo yiyata bindi o armi mballuma mbatta yiɗi bindi mbatta jangude kolleɗa alkule ɗe mbawaɗe to bange qur'ana arab kolleɗa ha mbatta windude heɓe ndewi hen mbatti jangude mbatti windude anne mbaɗanɗa codol daɓɓol ngol aɗa jangguira ngol aɗa wawira yo Allah hokku en nande e famde gandon winoɓe dental diina uddingal yoɓe tin ngal uddani ko feere wonde ƴetta nden feere noon kala jiɗɗo yentodirde e mayre rew e 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara kaala ka jiɗɗo nadde sarɗi haale so sarɗi o welima naata a yiɗa kadi a forsaka ko yiddema tan wonantoma hen ngara naata a yiddema gonani yiddema keɗoɗa ko heɗete ko ala biyaɗo yo ar ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko jiɗɗo tan wiya yiɗirɗo Allah gardowo Allah naatirowo Allah heɗoro Allah ni foti ko ɗum tan mbimi on dental diina uddani koko wayla ha mbawen deejde mbawen gollade golle men ɗe jaada e no jiɗɗen wayni oɗo ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ali Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on calminama on juurama wassalam